On itta 10 millions. Si mo metti wo yo arme a. Si metti o. Si ko yiɗi tati taw 10 millions ka. Goɗɗo kanko arɗo yoodi ɗo wo mi darnu suudu. Lando ma addi. Suudu no waylan jonde ɗum. Suudu si darike waawaylan jonde intérêt ɗum. Ɗi 5 millions ji ɗiɗi o ɗiɗi fof ko tono. Ɓay ko ɗon ɗi rima, ko ɗon ɗi jandi. Na soodadi si, ko ɗon ɗi rima. 5 millions tono. Suudu galle no jonna ɗum goɗɗum. Allo, Elhadj, on banque na ala ton? Ɓe ngure? Awa tun. Fof no woodi. Ça va. Mi ɗo windande nden ko tammi woni ƴettude. Ɓay mi yiɗa toon, mi tawi wata mi hawju. Non. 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 Awa. Awa. Ah, coggeeli no waɗa fii ƴettugol. Ah. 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 Gano woni. Ella o waɗaali na. Merci. Jara. Jam e kisiyee mon, mi salmini on, banndiraaɓe. Allah ɓeydi jam, ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Mi anndaa, onon ayɓe am ɓen, ko honɗum woni on suivinde page an on, ma naaton e komantugol piiji an ɗi. Fii honɗum? Min non an wiyeteeɗo ɗo, honno, commentaire ma on. Min kala arɗo ɗo aybini ko mi jokki kon. Mi habboraama goɗɗum hannde, mi habboraama goɗɗum janngo. Ko hay Pular on waawata winndugol Pular haala mon kan, on dunca. Sinaa min ko mi winndi kon no laaɓi. Mi winndi ɓuƴi ɗiɗi, ɓuƴi ɗiɗi, 5 millions. Ko ɗum faalɗo wiide no ɗuuɗi, la'i fuu ɓe. Yeetilan ko hoɗo mon, ko njelo annduɗaa no mari hay 10 ribayɗi. Mi yii woɓɓe mon no ara yoodo. Ko Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, 100 000 francs a heɓay ɓuri ɗin ɗon. Ɗa anndi ko njelo woni newde Côte d'Ivoire? Mali e njelo. Hay onon fulɓe wonɓe toon ɓen, hiɗo mari ferme ji dolle dolle ɗaɓe e beyi e baale. Ka hoɗo mum gaɓay ka burure, ari holla men bemma no mari jeluri mayɗi. Ko ɗo mi haalan non siɓɓe an, hay hewta ɗiɗi mi holli ɗo en, siwaɗi hewtude hay cuɓal. 5 millions kasa goɗɗo yoɓi ɗi, ɓeyni ɓe yeyata. Min foti talata ɗo, ɓen ño yeeyi ɗi, ɓeyni marsi. E ko ɓe wi kon, 5 700. 5 millions 700. Kono kadi mi woni waɗande ɗum ɗo, ko fii on ƴettu ko soofirɗon kon, tentino non fempiiɓe. Hay huunde on jokka, aron lanso ɗon onon kadi. Ko ɗum mi woni waɗirde. Ka on sikkude ɗi sooda kadi. Déjà, voilà ɗo jom validi no neeɓi. Si mi ƴetti ɗi mi posti ɗo, fii on, fii tun jonnugol on courage. Hiɗon arde yoodo commentaire ji, mi naata e ko soofirton ko. On faamde? No metti ɓe. So on annda ko fewndi are ka, yahi lanndo ɗon. Yahi lanndo ɗon dammol ko jelu. En 500. A annday si ko ɗon hannde Fuuta fewndi. Fentini menen, wo ko menen, goɗɗen ko yooɗi, wo ko menen Labe sattini leydi. Sattal taw. No heddi. Ko sattugo wonda wolde, no heddi taw. Yehi ɗo haa tawi ko menen tun e ɓorta dammol. O itta 10 millions. Si mo metti wo yo arme a. Si metti o. Si koyɗi tati taw 10 millions ka. Goɗɗo kam ko arɗo yooɗi ɗo, wo mi darnu suudu. Lanndo ma addi. Suudu no wawi lan jonde ɗum. Suudu si darike, waaway lan jonde intérêt ɗum. Ɗi 5 millions ji ɗiɗi o ɗiɗi fof ko tono. Ɓay ko ɗon ɗi rima, ko ɗon ɗi njandi. Na soodaadi de, ko ɗon ɗi rima. 5 millions tono. Suudu galle no jonna ɗum goɗɗum. Sino ara darnu luwinɗa. Ɗo taw ya wi a hetti coggu galle ma ara ma yi'a. Ko ɓiɓɓe ma ɓen si ñaamoye tono. Aray min ko mi aventurier. Ko mi jombuɗo ɗiɗo. Gasa hiɗo mari yandeeji goo ɓuri mi, maa ɗon mari barki ɓuri mi. Kono on ɓuraa lan haqqil. Haqqil. Ɗum no heewi lan tew goonga neene boobo. Haqqil no heewi lan tewde e hoore. Min o ferme no ɓuran lan suudu. Mi wonde location mi jogo ferme no ɓuran lan suudu sa annda. Ñande ɗum ɗo resiisi o, ɗi 30 ɗo mi ɓanta e maaɗi. 30 dammo. Sikku ɗi tati taw 10 millions. Si tawi noon ko ɗi 30 ɓuƴi, ko jelu men ɗo to. Taafu yimɓe. On, et puis ko gooto peti mi heɓi waɗɗo ɗon commentaire. Welɗo la. Ko heddi kon fop. Ko si koye konnoto, ko ɓe ari abonagol. E si metti o waale maayo. Ko sama kala on ni, ɓay mi change woni stratégie. Mi hunday ɗi jooni. Ko mi recensi ɗo, miɗo mari 36 rimayɗi. Biigi e neneeji, 36. Mi wattay ɗon 14, wona 50 rimayɗi. Kulion miɗo mari ɗiɗi. Mari haa jowi ɓuƴaaka, kono gokkoy koy ko ɓuƴetee, ko ɗiɗiiji ɗi ŋaccete. Wootiri ndin ka wattaama mbuuɗi, no heddii ɗiɗi. Ɗaɓɓa jowi maliyenje kaakaraaje watta ɗon. Woni kuli jowi e 50 rimayɗi. Mi soofina kuuru mi jogitoo ɗi. Min ndaara ko honɗum jonnata. E kadi menen min faggay woni hannde kadi sur place. Mi yaltini mi wi 5 millions, sa sooda e sooda, sina ferma hunduko maako. Feƴƴa. Ti dégage devant. Min alaa yiide ɗo ngaari mbeewa Mali. Min ɓe ɗo, est-ce que hiɗon anndi ko fewndi? Hiɗon anndi fii dammol? Hiɗon anndi fii dammol on to fewndi? On alaa yiide Sénégal, baali maɓɓe on ko jelu. Jarata. Awa haray vraiment mi yiɗaa ko ɗon e paquetji an ne. Ɓayru hiɗon anndi mi. Sa mi poɗɗitay on. A ƴaye ɗon on buy on mi jaabike on. Fof min mi potooje mon sogolooji. A wiɗo mi darnu suudu on, mi accanaali mo. Na noon fii kam iddi. Ayo mi accanaali. Yo donc kana mo min hay goɗɗo e mo jonde lan conseil. Ko yowiti fii affaire business jan. Ɓuraa lan hakkil, o ɓuraa lan yanngaade, gasa ɗon ɓuri lan duuɓi, ma barke. Ko heddi kon, o wona e ɓaawo, jokko. Min ka suudu chambre yumma an noon en. An noon woni gasa duuɓi 10 a yaha chambre nene ma o hen. Est-ce que eɗen fota? E min miɗo ɗaɓɓude feere e fiira no mi wondira e mawɓe am ɓen. Est-ce que an ɗa jogii ɗen haqqille? Alaa ɗen haqqille, dégage devant moi. Haray si ɗum feƴƴi, mi anndintina on toujours o vidéo mo mi waɗi naane fii on ndondi. Haray ko dekkooɓe ndondi ɓen no ɗuuɗi. Haray ko mi torotoo mi jeeja on. Ni miɗo mari Bachir. Neene feere. Miɗo mari Alhasan, Alhuseyni e Ummu Kulsum, neene feere. Mi yiɗataa koy ɓaykkoy, ɓe ɓiɓɓe am ɓuri neene maɓɓe jaara. Min yo min mi yiɗataa ɓe ɓuri neene maɓɓe. Si tawii ko ko mi jokki ɗo fof, neene maɓɓe en fus anndaa e ko mi woni. Neene maɓɓe en fus anndaa. Kamɓe kadi hay huunde ɓe anndaa. E haray holli mi alaa barke, haray barke fus muna. Ɓay si mayde wii lan ɗo ceemu, ɓe anndaa si ɓe ƴawray, si ɓe jolday, si ɓe jokkitay, ko honto ɓe yaarata. Haray on alaa wa rewɓe mon ɓe. Kadi non wonaa fii maɓɓe on ɗo waɗirte. Ko fii ɓikkoy mon koy. Onon tigi ɗon anndi so maayi ɗo jooni. Ɗen suti ko neeniraaɓe on yaltude yango. Yiiɗo debbo mo moodi mum maayi. Ko wonno fettude faabe, tawi piiji makko fof no sunna. Big Sulle ne ɓe waɗani mo cagnotte. Si ko baa maɓɓe wuttataano faabe sifano. Haray ɓiɓɓe mum ɓen alaa wa neene mum. Mi innata ko ɓay onon haray ɗo mari ko suuɗon rewɓe mum ɓe. Mo ɓortoto ɗo yeeso mon, jiiɓa cocoore mon nden, onon ɗo mari ko suuɗon on. Gasi wata on suuɗu fof awa. Yo goɗɗum yo ɓe anndu si wi'i kap ɗo, ko ɗo min jokkitirta, ko ɗo woniri. Ɓe hunndota ɗum laawol. Ɗan no winde fof. Anndinee ɓe kadi. Jooɗe yettoɗon ɓeynguure mon. Ah, mi udditi place keso. Lan acci paykun ton, mi charge ton tel. Haray ko yo watta ila hino kay on ɗo. Kanko o siiñi, mi siiñi, ko ɗum ɗo men haldi. Hollon ɓe, ɓallino. Hein? Fii si mayde ar, hara vraiment, kamɓe neene ɓe, ɓe dankoto ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Ɓe hatonjina e goɗɗo. So waɗaali ɗum on, ko wallahi ɓiɓɓe mon ɓen huɗay on. Hay du'a maɓɓe on heɓata. Anndinee rewɓe mon ɓe. Sabu ɓiɓɓe mon ɓen ko waɗi toon. Wallahi na sabu Paul ma Pierre. Ko sabu ɓiɓɓe mon. Parce que ɓe alaa giɗo ɓuri ɓen. Nen maɓɓe ɓe alaa giɗo. Min on ɗo Basiru ma on alaa ɓuri nen makko de. Kawri leydi ɗo. O alaa ɓuri jaara makko. Siwtaaɓe kadi ɓe alaa ɓuri neene maɓɓe. Ɗum si leydi e kammu fotti. Miɗo jaɓi ɗum. Miɗo yiɗi ɓe noon, ɓe welammi ɓe fof, kono noon ɓe alaa ɓuri neene maɓɓe. Ko haani si taw mayde ar mi acca goɗɗum, ko e taw ɓen no anndi fii ɗum, ɓe kippa no ɓe kippira koye paykoy, hara koye weemaali, hara koye tilfaaki. Hara mi torori on Allah. Kala e mon ɗaaniiɗo yo finu. Kala e mon min mi ɗaaniiɗo yo uddutu yitere. Kala e mon hoolorɗo kaari no nunɗi yo uddutu gite. Kala e mon hoolorɗo miñan an yo uddutu yitere. Koto an, bappa an, baaben an. Sa anndaa mi anndine, ñanne ɗuuɗi. Ñanne ɗuuɗi. Julɓe fenaande. Ndo fof no waɗi maande wi, diina maɓɓe kam fof ko juulugol e hoorugol, si feere heɓike yehi Makka, ko ɗum tun hay, ko ɗum ɗo woni l'islam maɓɓe o. Fontu noon Qur'aana yi'a, yi'a ko Allah yamiri goɗɗo. Fontu kaamilu yi'a. Iɓe yeetima wondema mo juuli, hoori, woni julɗo. Ayaya. Subhanallah. Ko ñanneɓe. Ko ñanneɓe. Jaka ɓe hulata Allah. Hay galle ma ɓe yaltina e ɓeyngu ma ton. Allah walle tawa de ɓeyngu ma no mari mawɓe dariiɓe, esiraaɓe kelɗuɓe, famille dariiɗo, ɗon ɓe hulay, ta yahe justice. Haray non wono wonɓe ɗum, annde sariya no e leydi ndin dey. Kono ko honno hettirta ka hannda fii mum? Ko honno ɓeyngu ma yehita ɗo jooni porta plainte contre miñan ma en, contre koto ma en? Hiɓe ñaami jawle ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. E geɓal maɓɓe nga fof ɓe ñaami. Ko honno ɓe wullitoroyta ɗum? Ɓe alaa preuve nulle part. Ɓe anndaa fus. Ko beyi jelu accuɗa. Ko gerto jelu, ferme ma o wattaranta ɓe. Ko place ji jelu, ko terrain ji jelu, ko galleeji jelu, fus ɓe anndaa. Ko honto justice? A wullitoyto ko anndaa fii mum. Honto maɗa ka wullitoyɗa? Torike o mi jeeji on, onon wonɓe lan ndaarde ɗo ɓen. Haray wone barkinɓe. Wone barkinɓe, wone barkinɓe. Miño non taw holo ɗum. Ah, en aroyay ɗum ɗon, e waɗe ka TikTok. Haray mi yehi tawere mooɓugol dammi ɗi, wo le volume est petit. Ah, ok, le volume est petit. Mi acciti on goy. Haray dammi on no marsude. Marse kadi, parce que ala, ala. Mo metti wo yo ne'u. Tawi ɗum mettima soodugol ngaari mbeewa. Ɓuƴiri 2 millions 500, 3 millions mettima. Haray a ne'ay. Janngo fii Allah yaw waɗa kula ka mon, sooda sappori mayɗi, sooda kuliiji ɗiɗi, dankoɗa. Nani? On jaaraama.